assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinel TV bisimilla moɗon e émission mo wiyeteɗo kalden hande so Allah jaaɓi miɗe annoyi gajodirɗe e mo kabaru tiiɗalla gonɗo leydi Mali ande o wona haala tiiɗalla gonɗo e aduna o so Allah jaaɓi ande so Allah jaaɓi mbiɗa wondi ɗo e bandan debbo wiyeteɗo Binta Guissé andiraɗo e inde Marta Linda kañum e bandan gorko wiyeteɗo Mahamoud Sy si maɗa kanko du omo to plateau Pinel TV o hande nenno so Allah jaaɓi hande hono no mbirumi on noon so Allah jaaɓi mine anneyi gajodirde e mon kabaro tiiɗalla gonɗo e ley Mali o hande e tiiɗalla kewɗi won e gila korka fa korka iwi fa hande tiiɗalla na woodi sanne inchallah miɗe annoyi gajodirde e mon hande kabaru muɗum bisimilla maɗa Marta Linda sa mi salmini mon mi weltima mi salmini kala to ɓi pullo wawi wonde wonirde mi salmini mi juurima mi yettimima ni ko ɗo woni Binta Guissé ganduɗaɗo Marta Linda mi salmini daroɓe Ayaw Pinel TV kala to mbawi wonde e wonirde e nder yewtere Madina Tall. Ok a salminama sanne Marta Linda. Mahamoud Sy bisimilla maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullah on calminama sanne kala gonɗo e nder Pinel TV hande ƴewɓe ɗum kala ɗo mbawi wonde no gonir kala calminama salminagu haɗo calminagu haaɗi vraiment min belti on no feewi. Ok bisimilla moɗon bisimilla onon du ƴeewoɓe Pinel TV Marta Linda Marta Guissé hono tiiɗalla wurri hande leydi Mali ɗo? Vraiment seeɗa kam ko jiimi e tiiɗalla leydi Mali vraiment Mali hande eɗen guddi eɗen tiiɗa ha wiyete kaddi tiiɗalla hande hayso diwde tan ko gandumen seeɗa soko yaltugol ñande fof pina dawa gara e liggey ma hay essence heɓotako gasoil heɓotako hay hande hay prix sotramani koko waɗɗa monté haala kam e nder jeereji he rewɓe defoɓe heddotoɓe e nder galleji mumen ɓen kadi ni tiiɗiɗa ene tiiɗiɗa trop nebam heɓotako ko ɓeydi kam hen haɓnade Mali ne woni embargo ni uddi tiiɗalla ne woodi ko gonga mais ko remete e nder leydi Mali ko heɓete ne wayno ligimaji men suppom en ɗum ɗo yen sa naati e nder jeere hande tomate nogas heɓotako suppom sappo heɓotako hanti fof ko ma ɓamre nogas capannayyi capantati vraiment tiiɗalla ne e nder leydi Mali ɗum ni haɗi yimɓe ɗanade no feewi ni tampini yimɓe no feewi ko ɗum woni hen haalam seeɗa ne tiiɗi. Mahamoud Sy hono jiiɗuɗa tiiɗalla o hande e Mali o? Bon vraiment tiiɗalla ga no mbiruɗa ni no banam debbo haalirni kadi vraiment c'est vrai par ce que min ni haawi kam hen ko watta caggal leydi ko so ɗum tiiɗi bo no wawi famede par ce que wiyete sa addi ma waɗe dédoyen bon etene kadi ma jaɓa transport mum gadda ɗum donc il faut que mbaɗa ɗum ɗo foof calculé mais ko heɓete nder leydi men ɗo ko wayno dabaji men ko ɗo iwata yaha Sénégal yaha nokkuji kewɗi mais tew so wiyaman tiiɗi toon ɗum ne wawi famode par ce que ko ɗo iwata yaha toon ne heewi caɗele seeɗa mais enen ko ɗo iwata e nder leydi men ɗum fotan tiidde bon sukaɗa ene reme ɗo maaro ene reme ɗo gawri ene reme ɗo est ce que ɗum ɗon no foti tiidde bon sa ƴeewini kadi woɓɓe ƴettan gaweje munen e maaroje munen mbaɗa stocké gacca ha tiiɗa ma so tiiɗalla naati nder leydi joni après mbiya ne jalti ɗum ne jeeya bon vraiment ɗum ko hunde tinde komi famani vraiment il faut que ɗon ƴeewe no feewi so taw wayde koko iwata caggal leyɗeɗen wiyande iwa Guinée en ne iwa Côte d'Ivoire en iwa leyɗele goɗɗe so wiyaman tiiɗi par ce que mono fof faman ɗum noon a wawata nannude kaake ma e leyɗele jane tawa waɗa ɗum dédoyen bon mobile gaddo ɗum ne kadi il faut que joɓa transport muɗum bon ɗum so a addi fof ke mbaɗa ɗum ɗo fof calculé ƴeewa hoko potata gayde e dow muɗum gañari ma mais ko iwata ɗo ko so wiya ɗum ne tiiɗi donc vraiment ne hamni no feewi ene hamni par exemple ciment joni ko iwata Sénégal so tiiɗi eɗen mbawi famde ɗum mais ciment guio nder Mali ɗo so wiyama ciment Côte d'Ivoire e ciment Sénégal ko ujunere e temedde ɗiɗi bon ciment guio nder Mali ɗon kadi ko ujunere e temedde ɗiɗi là moi je peux pas comprendre ɗum ne hamni no feewi quoi vraiment. Ok Mahamoud Sy mi faami haalama ka mais min tagiti hitande fo a tawande korka wari nde huɗɗe kewɗe tiiɗata mais ko waɗi joni fayi korka timmi min tagiti hunde kewɗe fa hamɓe ɓuyta e prix muɗum bo ɗum mone fof commerçant kala commerçant gonɗo nder leydi ndi hande ittande commerçant kala mo mbiɗa mais ɗum ɗo tiiɗi mbiya way par ce que ko embargo min goni bon sanction des trucs comme ça mais c'est pas vrai wona gonga Malien ni wondi ko ene yiɗi tiiɗalla quoi mais ƴeew so taw carburant monti
transport mo montina ɗum hay soko busap ma buje ɓeyde hen mais so carburant jippima ko ɓeyde o yoɓe gusta ɗum ɗon mais est ce que ɓe gusta hay so carburant ko temedere capanjoyi wonno so ngabbinama ari temedde ɗiɗi ɓe ngabbine transport mabɓe après so carburant o tellima ari hay temedere nogas ma temedere bu sappo ɓe gustata transport mais c'est pas normal joni ko capanɗe joni so mburu ngabbi ari capan jeegom mais joni o farni tello so farni tellima est ce que bu sappo ɗi ɓeydi hen excès ɓe gusta ɗum ɓe gustata ɗum ko par ce que ko gouvernement watta message muɗum wiye bon vraiment ɗum ɗon e tiiɗi e bu sappo ɓeydama e mburu transport par ce que syndicat en e ministre des transport ɓen jahata ɓe joddo ɓe jewtida ɓe mbiya vraiment oɗo saaha tiiɗanane transport uji bo par ce que carburant monti ɗum ɗon e tiiɗi ɗum ɗon e tiiɗi ɓe kalda e ministre ɓe pamra so ɓe pamri gouvernement signina so signini waɗe lancement journal en e ɗum ɗon foof e radio ji wiye bo vraiment transport monti hakkude Nioro e to hakkude Ségou e to hakkude Koulikoro e to hakkude Mali e Côte d'Ivoire transport mum ko ɗum ɗo tarif mum donc tawa koko waɗa fixé taw koko waɗa fixé mais joni so taw carburant mum jippima ma ɓe pamdi après ɗum ɗo waɗinani gouvernement foti ruta caggal ɗo ɓen syndicat en mbaɗa ɓe syndicat en jaa kalda e gouvernement bon vraiment carburant montini en ɓeydi transport jon carburant tellima wonoon Allah e sababu moɗon par ce que on dogi hen donc carburant hande yaafi il faut que mbaɗe feere tellina transport ko ɓerno on itta hen mais ɗum wattake noon e so ɗon waɗe wattake voilà ok Martha Guissé debbo gila korka iwi hen fa joni mbiɗa mila yeehi luumo hono famirɗa fa ha ko saabi ko hoɗum waɗi so fa ha hunde ana tiiɗi e luumo hono somoyaji en yaade basalle en fa neba vraiment min kam ko mbimi ko tan doftittomi e dow mum no wayno Mahmoudou Sino haaldiri joni ni ko imbota caggal leydi ko so wiyama ne nanne no keɓirta ɗum ma calcule a foof a heeɓi ɗum e tiidalla ma yeey ɗum pour gaña keɓa hen gañaari mais ko remmete e nder leydi Mali ko heɓoto e nder leydi Mali enen koye men ko gonɗen e fewnude gaynen jeeyen ɗum en ponani tinnude ɗum hande o kala debbo naatowo jeere sa namni ɗum wonta koye wullude hay sa rokki debbo ujunaji sappo hande naati jeere Bamako maafe ma mbawata safde par ce que ko heɓotono bu sappo fof wonti nogas ko heɓotono nogas wonti capannayyi hono debbo defirta hen ɗum wiyeede ñamde yo wel vraiment nder jeereji ɗi min kam mi somata ko ne heewi mi tulta mbiɗa dana rewɓe ɓe ne gulla mbiɗa yiya caɗele mum kadi caɗele mum partout et puis encore ko kalanmi kadi e malinaɓe toujours yimɓe ne gulla ne mbiya embargo il faut que malinaɓe koye mumen ɗimmo darano koye mumen woode ko pewdan en koye men taw ko nder leydi Mali ɗo yaltata rewɓe malinaɓe fof gonti commerçant en worɓe malinaɓe fof gonti commerçant en ganɗen tan ko sodoyde eɗen gadda ko ɗum tampini en so tawi ko heewi hen ina fewde ɗo enen koye men eɗen ekko métier eɗen golla eɗen liggono ɗumen koye men ɗo e nder leydi Mali est ce que eɗen tampa en pewdan ɗum jeeyen ɗum e nder koye men mais malien ni sa wi ɗum ɗo ko caggal leydi ƴiwi ko ɗum ɓurata wawde sodde ko fewda ɗo ko ɓe dankata ɗum ko hunde fewnade ɓe dankata ɗum ko zéro so ɗum immaki e nder leydi Mali petre gonɗen muno en jaltata hayso embargo ƴimmima hay so toɗɗele ɗe gasi toujours koye nder caɗele ɗe keddotoɗen ko ɗum won mi haalande bandiraɓe seeɗa ok Mahmoud Sy accuɗa hakke gila ɓe mbi tiiɗallo fuɗɗi hakkude Ukraine e Russie ɓe mbi ɗum waɗi so hono prix essence na carburant ko mbiɗa ko ɗum ɓeydima est ce que ɗum no hani latade gonga muɗum jaati par ce que gila prix ji essence kañum e carburant en ngabbaki hono neban en hono no mbirmi joni e Martha Guissé ha arande a tawan no litre 5 bidon neban a tawan ɗum 1,7 na 1,7 sappo joni ɗum laatiki fa 1,5 est ce que ɗum crise hakkude Ukraine e Russie o tawayno tiiɗal lawta fo bon hakkude crise Ukraine e Russie tawi nebam ne tiiɗi bon tawi kulle kewɗe ne tiiɗi ko bon hay carburant haade Ukraine e Russie haade mum arde essence litre ɗen soɗano ɗum ɗo 150 noon 150 bon après tellima ari ha 100 bu sappo ɓamoɓe ɓe en jaani jeyto e joom butilaji ɓe jaha ɓamiro e 100 bu joyi 100 bu nayyi bon jeeya 100 bu sappo 120 litre mais ɗum taw Ukraine haade mum aɗani ou bien bon joni haare Ukraine e Russie ɗum ari so wiyama bo sa yi carburant ne tiiɗi ko baɗɗo ɗum no bon enen ni eɗen mbiya alhamdoulillahi par ce que ɗo litre ɗo joni ko 150 mais leyɗele gaɗɗu non toon essence litre maɓɓe ko a 1500 2000 francs kamɓe joni hokoɓe mbiyata bon e Allemagne toon essence mum ɓuuri tidde dina gano Espagne aussi pareil Espagne carburant wawa sodede par ce que saɗa yiɗi dadde sodde e carburant ni joni koma jaaha guilla 3 heures du matin pour mbawa hebde carburant
mono fof yiɗi ɗum e réseau ji so wona tan mo natta e réseau ma darata journal Amérique du tiɗalla mo Amérique hoore mum ɓuri tidde donc e ko yimɓe ɓe paamani ɓe tan mbiya ko non ko hakkunde Ukraine e Russie mais ala fof mbiɗo gouvernement yalti ma goɗɗo yalti ari wi so jii carburant tiiɗi ma ɗum ɗo tiiɗi ko haɗe Ukraine ɗum ɗo ɗum ko hallaji nder beddaji tan quoi jottoɓe nder guere en tan ne kala ɗum ɗon ma ngabboɓe dow réseau sociaux ma Facebook ma groupe aji ɗi ene kala hallaji kesse mais haydara ɓe ganda hen haydara ɓe ganda so ana ari haali haalama tan alay kamɓe waɗi ɓe ɓeyɗen ko maɓɓe alay jaɓɓe kala ɗum on direke waɗi yesso maɓɓe alors que c'est pas vrai nebam ne tiiɗi gila hare nde arani enen nebam men ɗum iwata wona Mauritanie iwata wona Côte d'Ivoire iwata bon ɗum tawen tiiɗi noon taw frontiére ɗi guddaki donc so hunde tiiɗi donc holɓen poɗɗen noddude e lamɗade ɗum ko gouvernement en ma doyen ɓen par ce que woɓɓe mbiyata non dédoyement tiiɗi et pourtant c'est vrai nden dédoyement ene newi mais joni dédoyement ɓe tinni ɗum pour kake ma naata c'est un probléme satun ni gadda kake ma e remorque ko kewɗo ɓe mbaɗa ɗum bloqué aɗa wawi wadde 1 mois taw e marchandisement ene waɗa bloqué ala doyen aɗa ronki yaltinde ɗum po ɗum so yalti ko mbaɗɗa ko nannuɗa hen ko combien de millions nannuɗa hen donc mbiyata ko ma jaltina ɗum donc kamɓe commerçant en koye mumen ɓe jogui association donc kamɓe mbatta réunion aji maɓɓe ko vraiment joni dédoyement tiiɗi par ce que c'est point nadde Mali sa yettima googi ko dani sa yettima kati ko dani donc en keɓata hen gagnari donc il faut que ƴeewen ko ɓeyduɗe e nebbameji men ɗum addata ɗo probléme wona Ukraine wona riche wona ngappati wona guippiti hala kam o Imamoudou Sy Martha Linda ko waddi tiiɗalla o an e miijo ma tiiɗalla ka min ko ɗum tan mbimi toujours ko ɗum deftotomi min kam addi tiiɗalla kata ko ɓiɓɓe leydi Mali e koye mumen enen gaddani koye men tiiɗalla ɓi malnajo ne yiiɗi tan wiyade min komi commerçant hadema wonde commerçant e woodi ko pewdonɗa hoore ma mbaɗa ɗum fabriqué mi yaha mi waɗa exemple goto wayno joni rewɓe mafuɓe koko cali sañje ha woɗa e rewɓe salɗa ɗum ɗo talnaɓe ono noon nattiti wadde duwaw yo kalis ar kalis koko darti bon mono fof waɗa liggey mum mono fof ndaara wadde meccal nannowal kalis taw wona commerce tan to jahaten comotiɗen toon to Sénégal walla toon to Lumé walla toon to Guinée jeeyata ko rewɓe ne dadi ina mbaɗa paɗe en ina mbaɗa comci ene mbaɗa musuraji en eɗen gayna eɗen jaaha eɗen coodoya e maɓɓe eɗen gadda eɗen jeyta alors que eɗen mbawi ɗo ñodde ɗum tawi rewɓe ne ɗo tisiji ne pewde ɗo ko ɗin tisiji jeyteɗe ɗo ɗi ko ɗin tan jahaten soodede Sénégal pour ñodde gadden jeeyen pourquoi pas en mbatta ɗum nder maydi e Mali toujours min kam tiiɗalla kam mbiyami ko enen koye men ɓiɓɓe leydi e koye mumen gaddan ɗumen gaddani koye men caɗele eɗen jiiɗi ɓandu ɓuɓndu malien jiɗi tan ko hoccude kalis taw ɓandu mum ne ɗaati ene jooɗi e kili mum haala journal hono arano journaliste wawa hante hay defba bon ko ɗum mbiyami moon mbimi tan ko yimɓeɓe yoɓe ngollu toujours yo Mali yo ɓiɓɓe Mali ƴimmo dado golla ɓuuri toujours ko hunde ƴummorto men caggal leydi par ce que aduna o ko hante koko boni wonta yafde mais malien en gollata tam malien gollata e Martha hono hen bien sûr so wimi malien gollata joni malien fof wonti commerçant gorko ma commerçant en commerçant gorkam commerçant en min komi commerçant holko codanmi e jungo ma yimɓe fof Mali fof wonti jeeyowo hay goto watta fabriqué hay goto gollata fewda wiya mi waɗi ɗum ɗo ko min fewdi ɗum jamais alors que ko commerçant ji yahowɓe Sénégal ɓe soɓe jeehi ɓe gandi to ɓe jahata ɓe comoyo fularaji maɓɓe ko jimi hakke ko jimi e min e hooram ko walla so marié ne waɗa joni ɓe jogoyo tafeyo gokkon a yahan codoya ɗum e debbo Sénégal najo ne jooɗi ɗakka hen sodoye matériel mum temedere capanɗe joyi adde fewda few yeyma ujunaji ɗiɗi 10 000 francs 15 000 mais pourquoi pas a janggata ɗum mbatta wadde ɗum annene jeeya ko ɗum jiɗmi wiide ɓiɓɓe balinaɓe ko ɗum tampini en seeɗa toujours e tiiɗalla kam Mahamoudou Sy joni hoɗum potten wadde yalla fa han tiiɗalla o ana iwa e leydi Mali bon innama de farnoro ko gonɗa ko kala ko mbawɗa wonde farnoro ɗum bon joni so wiyama e banan guio Côte d'Ivoire e Abidjan o jaa joni wiye banan guio Abidjan o ɗum ko temedere nogas banan guio Mali o temedere gaccama Mali o jaa codama Abidjan o fof ko banan goto mais est ce que ko joguiɗa ko sa nanne mum valeur hayso taw moƴƴani a waɗi feerayi a soodi ɗum kalis mum wona on gaddan idée seeɗa seeɗa quoi bon hadema ɓamde e kalis ma nanno e leydi wondi nanno leydi ma oɗo joni tawani yeeya ɗo ko no haaldir ɗum ni tisuji makko ɗum ɗo makko mamo yeeya e pomteure uji en ɗum ɗo joni mais pomtere makko iwata ko sigaso so wiyama a wannimi so wiya to mariata wiya non on yeyata ko pomtere mo sigaso ya goɗɗo nen toon yeeya pomtere guio Maroko ma pom guio Maroko mais pomtere fof ko pomtere goto noon
so taw engrais mum no heewi mais est ce que onon joni so taw on dartino solution muɗum guio caggal e guio ɗo kamɓe ɓe gaccata ko maɓɓe ɓe cooda komin ko noon yaata ni eten hay pomtere maɓɓe banan maɓɓe guio caggal e leyɗele maɓɓe ara ɗo ko wona hay banan maɓɓe moƴƴo o premier qualité wona deuxiéme qualité troisiéme qualité arata ɗo haal ɗum nokku fof to mbelɗa namasa guio abidjan o ko troisiéme qualité arata ɗo premier qualité o ɗum ɓe waɗanno sorti nawe caggal leyɗele francienne américaine ɗum ɗo en nawe toon deuxiéme qualité o ɓe ñama ɗum leyɗele maɓɓe troisiéme qualité o ɓe jalta ɗum gara mbeɗɗo ɗum male ɗo ɗum woni ñama maɓɓe ko ɗum woni fay namasa lobbo heɓata ɗo min mi yeehi abidjan min jeehi ha toɓe ndemata namasaji maɓɓe ɗo ɓe kolli min fof mbi oɗo joni koko premier qualité gila min tellen tan e waɗe carton ngaji nawe aéroport ene nawe caggal leyɗele oɗo joni ko lamɓe amen ɓe ɓen mbaɗanten ɗo pour ɓe nawane ɗum mais oɗo yaltine joni nawe mali gayno coɗen ɗe mbattoɗo yaha abidjan yimmi papillon kon ɗakke hen yo oɗo namaso ko abidjan wi mais enen koye men banane men ne ɗon non mais hunde fof ɓe bonni ɓe mbaɗi hen engrais ji ha boni hande cooda pomme terre nawa galle ma defa gu fof a heɓata hen hay gu goto a heɓata hen est ce que c'est possible donc min ko mbiyami tan il faut que en dokkodiran juuɗe ƴeewen solution pour que no mawtal yaltinde e kaɗo tiiɗalla ƴeewen solution banggal ndema banggal commerce banggal commerce enen ko caggal gonɗen noon so wenama leydi fof ne wawi wonde commerçant est ce que enen murtani keɓata ɗum hay ɗo domaine commerce mali ko joni naati commerce noon nden wona ko seɓɓe tan mbaɗat noon commerce après que jawaɓe gaari naati hen fulɓe gaari naati hen joni fou naati hen donc enen commerce hay hande ganda commerce en ganda commerce so wiyama communication hay 5% en keɓan taw donc banggue kala ko wiyete banggue muɗum c'est à dire que ko retard gonɗen quoi il faut que pinen parnoroɗen ko gonɗen ko wota jawen koye men an gacca téléma so taw ko Pinal TV ma ORTM joni gacca ɗum jaaha daroya France 24 TV 5 en ɗum ɗo en mais adema dade ɗum téléman ɗon dar ɗum ɗon information mo melɗa o mbawata hebde muɗum min gon pullu donc yomi dar télé fulɓe ko haalite ko mbawmi fama ɗum ma wona mi farnoro ko gommi ko mais somi acci ɗemgal am mi jaggi ɗemgal janangal homo mabɓe ko horam mbaɓe lanɗoɗa goɗɗo kasen haaltene koɓe mbiyata ko ana siiri effectivement maintenant est ce que malien en jaati ana wawi gurdude ko mali jaati moƴƴinta ko c'est à dire leydi men ndi kala ko beleɗen wadde nder muɗo eɗe mbawi wadde mali billahi leydi ko ñaki joni c'est à dire min so taw wonko jiɗɗimi wadde ɗo joni il faut que dokka kam lawol muɗum gara joni haali gadda e projet ma aɗa jogui projet jaaha par ce que a wawa wadde sa addi projet ma a wadde ɗum exploité so wona dokkeɗa autorisation bon pour avoir une autorisation c'est un problème hoɓe rokkatma autorisation wona état mais sa waɗi taw ɓen dokkanma autorisation nawa joni gadda fichier ma mbiya vraiment mi adɗo oɗo projet mi oɗo projet ko projet holɗum kalnaɗo foof ha gasa mbiya wona gouvernement hay mbuɗ mum e darani an hoorema waɗanta hoorema financé ha gasa donc a tawan aɗa haaja 1000 hectares ou bien 500 hectares e nder 500 hectares e lembrune hen mandernine hen namasane hen lokone hen pompiterre ne hen chupom ne hen kala ko meeɗiɗa foof ne hen par ce que aɗa andu ɗum no ɗum gollirte a yeehi a jangui ɗum ay bata agrément mum pour mbawa wadde projet ma noon ɓe mbiyata d' accord min paami janggo ya ara fabi janggo ya ara mais goɗɗo meeɗi ar ɗo addi ɗo 70 ambulance ene ara ene rokka mali gratuitement mais ɓe mbaɗi ɗum bloqué après o rutino yeehi hokkoye abidjan gratuit pour wallude tan leydi muɗum mais taw transition arani mais holno mbawata famirde ɗum mi ara komi malien maɗi jogui kalisam maɗi arde wallude mali mi addi 70 ambulance uji capanɗe jeeɗiɗi ambulance mobile muɗum kesi waɗe bloqué après duttina ɗum nawa abidjan ko watta ɗum est ce que laamiɓe leydi a tawa sato du kamɓe ɓe wonko ɓe haaji caggal muɗum na ko watta et c'est à dire transition ene golle mum ala ko mawɗen wiide transition par ce que golle ɗe ko étape par étape a wawata waddude foof donc sa iwi oɗo gara e oɗo e tan kadi ministre uji ne keewi ministre des sports on ko golle mum ko sport tan ministre des transports on ko transport ministre de la culture on ko culture des trucs comme ça donc mono fof golle muɗum donc ɓeɗon e golle mais oɗo mo joddimo o wi kanko o addi e tan nde o addi nde
mino fof min tini par ce que haali o yomo foti addude ballal pour wallude Mali yaha e boursaji ɗi e village uji ɗi e région ngaji ɗi donc o addi 70 ambulance ndo noddina vraiment mi addi 70 ambulance mais neni e doyen on jomum heɓti wimo ɓuy yo fadde après on noddamo ha joni to wonɗo on ƴettan téléphone ɓe mbi bo vraiment Moulaye ɗi natta après o waɗi feere o rutini mobilaji makko o nawi aɓe jaw hokkoye ɓen bon hene ɗum ɗon woɓɓe nen ɗo ene gasa forage uji hay wiide tan yaani asa forage il faut ɓe jaa to gouvernement dara autorisation pour mbawa wadde mouvement ma nder leydi ma mais alors que dokkata ko pour wallude leydi noon ha pour ustude ɗomka ustude heege ustude tampere wallude gouvernement hoore mum e golle muɗum ɗum ɗon golle gouvernement noon gouvernement foti yaade to ndiyam tiiɗi yaha waɗa toon forage uji ma waɗa toon pompe en rokka yimɓe village o mballuɗa wona leydi ma mais sa heeɓi neɗɗo bawɗo wiide ne walluma ɗum ɗon wine yiiɗi asde e sans forage so wine yiiɗi asde sans forage hay sa rokkan ɗum ballal ha holluɗum wallirta ha ma wona mais ça on peut pas mbawa donc lendina haaja duwaw quoi on haaja vraiment duwaw vraiment franchement dire Marta Guissé joni hono jiiruɗa malien en caggal tiiɗalla o fou joni hoɗum leydi Mali foti hani wadde yalla tiiɗal ngal ana ɓoyta min kam ko mbiyami ɓiɓɓe leydi Mali tan ko yoɓe ƴummoɓe golla ile tanke ɓe perte guite mabɓe ɓe ganda jonde hay hunde nafata sana gona maccuɗo toujours aɗa yaltina kalis maɗa soode ma men donkuɗa mudu no codirɗa surtout kam e village uji men banggue ñoroto woɓɓen toon keɓata ndiyam hay ko jaari ɓe keɓata ndiyam hay ko ɓe jaari ɓe saka kam mi wino wuuro woto ɓe mbaɗa forage uji mabɓe ɓe mbaɗa sardiŋaji mabɓe ɓe mbi kamɓe ko ndiyam ɓe gone dartude koɓe jaari ɓe gara koɓe jaari hono ɓe mbaɗirta ɗum ɗo yo walluɓe ballal ala fof tomi natani e lamɓe nder Bamako heɓata rendez vous ɓe ɓamata appel aji yoɓe pertu guite mabɓe ɓe kamɓe wonɓe dow ɓe surtout kam enen halpulareɓe kamɓe wonɓe dow ɓe ɓe goƴaka ndiyam ɓe goƴaka sabunde ɓe goƴaka lonnolde ɓe gandu bandiraɓe mabɓe toon ni maayo ɗom kadi maayo heege toujours somi wi noon yimɓe toɗɗoto ko immiɓe haare funnague ɗe gaari moltaɗe ɓe wona ɓen tan won wonɓe tigui e nder village uji men ñoron donki ndiyam ko jaari hayso ɓe jiiɗi wadde nakuji mabɓe ɓe ndema basalle mabɓe ɓe ndemana koye mabɓe pour ɓe mbaɗa e deedi mabɓe ɓe ñaama ɓe keɓata par ce que mo ala ko yarine heɓa ko loto saka ko waɗe jardin ɗum heɓata tan e mbaɗi kam mouvement mum gasata hay minen wuuro amin ina wonde caɗele ndiyam sewde kam ñooro partout sa wi sewnde tan mbiyata ko sewde naɓe ngala ndiyam hay joni koye baras uji ɓe goni e fewnude e mum eɓe jiiɗi imminde kaaƴe mais ɓe ngala ballal no watte doole ngala toon toujours ko maɓe gullito ndiyam ala taw alors que won wawɓe neɗɗo goto tan pullo ɓippullo ne wawi darade walla sewdenaɓe ndiyam keɓa mais ɓe mbatta ɓe keɓotako e téléphone ɓe jiyatako face à face hono watte mono fof muɓɓi guite mum te aduna o hande to yetti ɗo ko yurmede ala wone bani aadi en yurmede koko natta e goto yurmata ko bandum mono fof kokone hoyni tan koko woni dow ko bajitoɗo goto wiyata ko o wi cikkuɗen ko eɗen kara kalis so neɗɗo ha maayi harta kalis hay milliardaire suba fof yilto ko wattude mbuuɗu e kalis mum hayso hunde ne yalta hen ƴewta ko wattude hen hunde mais toujours joguiɓe ɓe kamɓe ardiɓe ɓe yoɓe pertu guite mabɓe ɓe daara miskineɓe wonɓe less koyɗe mabɓe ɓe vraiment waɗan profité mi haala hen ñorankoɓe won wonɓe toon e tampi wona sewɗankoɓe tan won wonɓe toon ne maayi ɓe ngala hay koɓe ñaami saka koɓe jaari saka kam haalaka koɓe mbaɗe e sardiŋaji mabɓe ɓe jiiɗi remde ɓe jiiɗi gollal vraiment ɓe jiiɗi par ce que min mi heeɓi kam Allah walli kam guure 5 jeegom mi waɗiɓe mi funtiɓe pour wadde ɓe civilisé ndeme ñaame koye ɓalli moon artata wona yo jeey ha rewɓe mabɓe ƴimmima ɓe puɗɗima ɓe ngala ndiyam ko caɗele gollal kadi sa yi won jogotoɗo courage liggey taw ala no liggori ala ɓundo ala forage ala hay e bagal ko ñiɓirɗa ɓoggol 100 métres aɗa yaltina ndiyam aɗa wisa ala hono mbatta waɗan découragé mais toujours yoɓe continue liggey ittata bani aada e tundi pourtant miɗen jeeyi réseaux sociaux ngaji ɗi kañum e télévision ngaji ɗi ena wiya fulɓe anan balla ana waɗa ɗo ana waɗa ɗum tamma balli yettata ko ɗo hani waɗede ɗo so fulɓe ne balle kam même par ce que min kam mi anda par ce que toujours wullittoɓe hay wiyoɓe yomi wallu ɗumen marta haajo amin woni koye oɗo aɗa liggo e télé mbiɗa andaɗa aɗa haajaɓe wallu amin min keɓoɓe min jogui oɗo projet mi ronkat ñallanmi ko ɓamde moto télémani mi natato mi yalta ga jomum nodde ɓamta téléphone jaaha jooɗoɗa bureau ɓe mbima chef arani walla ɓe mbima ala rendez vous a natata anda no natirta
tene kamɓe wullittoɓe ya walluɓe aɗa andi lamɓe aɗa andi fulɓe joguiɓe wawɓe wallude même si hay woɓɓe sa yettima ɓe mbawa walludema par ce que min hooram min o martalinda par ce que mi wallaka mbiɗa yiiɗi wallude leñol mais min hooram mi wallaka mi anda no mbaɗanmi mono fof ne jogui idée mum mono fof ne jogui projet mum e dow hoore mum mais alano waɗiri projet o réalisé par ce que kamɓe wawɓe ba an joni min mbiɗa jogui projet yam mi janggani mbiɗa yiiɗi wadde ɗum développé an Madinata sa yarlitima a rokki kam ñalngu marta ko ni watte ko ni watte ko ni watte ma wood nde pewdum ɗum tawa ala ɗon mais enen bandiraɓe fulɓe surtout halpulareɓe e ngala on tan a alana bande hono ma tan so pullo tun wi tan pullo lamɗo o yiyatamo so pullo ɓornima takki tun wuɗen daari tan pullo ɓorniɗo basaguji gonɗo dow o yiyatama hanti hay jabadema o jabata kom tu vois ko ɗum woni caɗele men il faut que kaɓoɗen ɗen caɗele taw ɓerɗe men jaggodira kunoɗe men jaggodira mais toujours halpulareɓe probléme men woni to koye ɗemgal ala e nder ɓerde ɓe kalat tan ko ɗum ɗon jimmi wadde ko ɗum ɗon mbaɗami taw koto nan ko crouse allah andi ɓe kalata ala e ɓerɗe mabɓe ko ɗum waɗi ni Mali foof leydi Mali foof ɓuuri hen mayde ɓuuri hen tampude ko fullo ha yiɗɓe gollude ɓe keɓata no gollira par ce que ɓe ballaka ko ɗum woni hen yiyandam effectivement mi salminima haala ma ka famama sanne Marta Guissé Mamoud Sy joni ko hoɗum laamiɓe leydi Mali hani wadde na ɓiɓɓe leydi Mali jaati yalla tiiɗalla o joni kana timma bon en dekkodiran juuɗe bon mi arta e haala Marta linda ɗo seeɗa il faut que par ce que neɗɗo goto wawa so taw probléme ndiyamne toon enen mbawata rokkodirde juuɗe mbaɗen cotisé hayso wiyama chaque semaine mono foof yo addu temedere ma joom galle foof yo addu temedde ɗiɗi waɗe caisse so waɗama caisse e nder duuɓi ɗiɗi kala ko wawi hawrude donc ƴeewen so taw eɗen poti wadde pompe ma eɗen poti wadde forage donc mairie ne toon jaa mairie bo vraiment minen kay min joƴinno caisse joom galle foof ene addanno temedde ɗiɗi e nder ɗiɗo duuɓi donc vraiment ɗum ɗo min jogui amin jiiɗi wadde forage nede bon sa ƴeewi école joni wona communautaire ne toon public ne toon public ɗum ko gouvernement mais communautaire ɗum ko commune hoore mum waɗi feere waɗi ɗon calleji mumen ƴeewa maître uji gara janggina sukaɓe mumen ɗum woni communautaire public ɗum ko gouvernement hoore mum waɗi volontaire mum ari mais so communautaire feewi gouvernement waɗanen hoore mum appliqué ou bien par ce que maître uji mumen ɗon gouvernement aran wallaɓe pour yoɓa maître uji ɗi ou bien mais est ce que ɗum ɗo joni sa a daari kadi e CCRF e SESCOM est ce que gotum wallay ene serti seeɗa donc neɗɗo goto wawa bon enen e nder leydi men ndi vraiment en jaɓanani komin eten en jaɓani wallude leydi ndi en jaɓani wallude leydi ndi tawa joni naata leyɗele goɗɗe jiya ɗon malien ɓe golle ɗe ɓe gollata ɗeɗon leyɗele sa hollama wonde ko malien gollata ɗeɗo golle a wiyanno wona gonga par ce que a wawata yiide jaaha tawa leyɗele janamɓe ɓe peyna toon mais leyɗele mabɓe kamɓe koye mabɓe ala to wawi darede hay so yimɓe ma gaari mabɓe so wiyama a jehen kollamin leydi moɗon to nawata jo mum so wona sa nawinomo jo wonko woni toon hanti haydara ala hay musour ala jo hay musour so wona kolla ɗum leɗɗe ɗe won toon hanti tiiɗi jaati donc haydara ala toon bon holno ko goɗɗon mbawata nawde jomum yahani waɗa visité mata wona asi 10 000 kam hay toon ko poussiére on toon wona cité on toon ala fof ɗo mbawɗa nawde jomum leyɗele goɗɗe jaahaɓe kolluma monimaji mabɓe kolluma nokkuji mabɓe ɗi vraiment an hoorema sa yettima toon a hawete quoi mais gara mbiya e nder capital so wiyama Bamako capital mais capital ala fof ɗo mbawɗa nawde neɗɗo ma capital ala faylayi ngala donc sa yeehi a daari golle mabɓe caggal leyɗele a yeehi Abidjan nden Abidjan jogino ɗumen ko libanais wona fof rewle libanais mais hande Abidjan en ko malien jeeyi ɗum kala immeuble mo jiiɗa tawata ko malien jeeyi sa waɗi danta sami jeeyoɗo wiya ko malien mais no pamirta ɗum jahay leyɗele patron e tawa e nder cité goto malien goto ne jogui ɗon hakke 4 galle e nder cité ma hayso ɓe mbaɗa cité joni ko malien ɓe ƴewata gara waɗa financé ɓe ndenda e malien mais est ce que an sa iwi leyɗele mabɓe arti leydi ma galleji ɗi maɗa ɗon ɗi aɗa wawi ardude hen Mali ardata hen a wawa ardude hen bon pourquoi pas watta ɗum investi nder leydi ma ɓe mbawa waɗoɓe cité ji en ɗum ɗo pourquoi mbaɗa ɗum investi leyɗele mabɓe donc il faut que yimɓe pina ɓen mbaɗiri noon par ce que ɓe jiiɗi ko leyɗele mabɓe ɗe yooɗa feyne mahe wiya vraiment hande ɓeɗo leyɗele mumen yappade ɓe punta on naton hen sono malien hande malien ko jogui ko wala jogui ɗum ɗon
kalis ko woni nder leydi ala fof ɗum woni wata ndar ko yimɓe nguurata ko ɗen e luuka ko ɗe woyi o kalis ko woni leydi o hay nokku ala billahi hay nokku ala donc dokkodiren juuɗe mballodiren nden minen e sa men min joƴƴinano kesuji chaque réunion temdere wala rewɓe ɓe ne mbaɗa ɗum association rewɓe tawa debbo fof anda temdere ma 49 ɓe gonat ɗo mi jaaɓe cooda bargoji ɓe taƴa ɓe dara wotoro ɓe joƴƴina e nder beddaji damar galleji jahani ɓofta kurjuruji wiya ko association rewɓe ɗum ɗo mais ɓe gonat ɗum ɗo ɓe haaɓe cooda mobilaji ene ɓofta kurjuru ha mairie ari mairie vraiment ɗum ɗo ne waɗi kalis mairie ɗi naati hen mairie ɓantiɗum mairie runki ha hande ko association gaji goni wadde ɗum ɗon noon ou bien bon est ce que so yimɓe dokkodiri juuɗe mballodiri caɗele giwata caɗele giwan ɗum woni ken jaɓani mono fof wi hooram donc ça santé paali il faut ken dokkodiren juuɗe kollen ko enen goni gotum kollen leydi ndi so yaari yeeso ko enen so ruddima caggal ko enen donc sa nani leydi ko enen sa nani enen kadi ko leydi kala neɗɗo mo jiiɗa woldo jeeya noon wolɗo jeeya enen mamiraɓe men sénégal gummi gari jooɗi ga enen ko ɗon dimeɗen hande wolɗo mbiyen mbiyatan koye malieɓe noon ke mallinaɓe mais so wiyama a oɗo mamiraɓe o yiwi mamiraɓe ɓe mbiwi ko Fouta handande ke malien kala ko mbatten ko nder leydi ɗo mbatten noon ma wona donc dokkodiren juuɗe pinen ƴeewen avantage uji meɗen holno leydi men iwirta ni holko poɗɗen wadde holnden poɗɗen wadde kadi par ce que il faut que mijoɗan ɗo ko potin wadde sa andi ɗum holno potin waɗirde ɗum ganda ɗum holde potin wadde ɗum ne kadi ɗiɗo tati mijoɗa koko potin wadde est ce que min somi waɗi ɗum ɗo joni fewata fewat bon holno poɗɗirin waɗirde mi yahay kaare mi waɗira ni way ɗon ne woni bon holnden potin wadde kadi hikkane mamo wuri hikka potin wadde hoto mbaɗanmi ɗum to potmi wadde sa andi ɗum ɗon ɗon bon saɓali golle ɗe yatane effectivement Martha Guissé woni konngol ma sakkitere oui min kam même konngol am sakkitere ene wayno wonto oɗo Mahmoudou Ly yetti joni surtout kam enen gure men ñoroto min ko ñagotomi ɓe fulɓe ɓe koɗorɗe maɓɓe ɓe yoɓe pondu koɗorɗe maɓɓe yoɓe jangguin sukaɓe maɓɓe yoɓe darnu hayso wona école yoɓe mbadduɗe maɓɓe pulaar ɓe jangga pulaar so ɓooyi juutima école aji projet ji mum jettoɓe toon saɗa janggi pulaar jang ko jangguɗa fof janggu tan so goɗɗum ari ma continue hen mais enen addi caɗele men toto ñorto maadi ala ñoto fof mbiɗa wawi gure mahaɗe ɗe ene limo en 2008 mbiɗa yahatno Korigui mbiɗa yeeya farine mbiɗa yahatno wuuro wotone seeɗa Korigui mbiya Debay Kata wara wuuro Safalɓe ko galle goto wonno mi yahatno ñagoyade toon jaaɓe ñanden mi wirtima ɗon donkumi andude wuuro ngo ɓe gari ɓe mahi madrase ɓe mbaɗi forage uji hande no ɓuuri 50 château nana e nder wuuro he ko Safalɓe koɗi hen mais wuuro fulɓe ɓe gari sintude ngo hay janggo ko ɓundu wotoro woni ɗon hay janggo ɓe gulla caɗele hay janggo ɓe probléme uji he min mbiyami yoɓe pertu guite mabɓe ɓe ganda aduna ono yarata ni yoɓe liggo surtout koɗorɗe bani aade saɗa wuura ala hoɗorde a hoɗani est ce que fulɓe jaati ana yiiɗi wallere Martha vraiment ko ɗum woni caɗele ɗe par ce que sa nani aɗa walla yata wonko puɗɗuɗa sa nani aɗa walla yata wonko jiɗɗa fewnude a ronki kadi goppa ɓurkinade pullo no jogui kufuna towka ene wiya joni mino Martha Linda ko émission mbaɗanmi ɗo e Pinal TV Madina Tall mbiɗe ɓuuri ɗum mi fotani wiide Madina Luɓam Moussora ma waɗira émission ɗum ko towde kufuna alors ala ko bonnantama ala ko bonnanta Madina haajuma o tan fewata il est temps que fulɓe goppa surtout kam idée ji gonɗe koye maɓɓe toon to gure men funnague ɓe yoɓe goppa idée ji maɓɓe min komi dimo mi watta ɗum ɗo min komi dimo mi watta ɗum ɗo woni dimo tan ko liggotoɗo o woni dimo tan ko dariɗo ina fewdana leydi mum wasa guendu mum ina nanda e guendiji keddiɗi handande o mbayrata yiide Fouta ko sa a ɓenni frontiére Tamba nde mbayrata yiide village kala village Sénégal mo ɓennuɗa cikkata ko ville Foutanke meeɗa maade nder wuuro manggo Foutanke kala mo jiiɗa multimilliardaire gonɗo ɗo so jowi Saydou Kane galle mum ƴeɓeteɗo bomi ko a wawa ƴewde to walata gure mumen mahe koɗorɗe mon koɗorɗe ɗe gonɗon ɗe mahe mahon taroɗe mahon école aji mahon foof yimɓe jiiya bon an o saɗa cuurele ko e kuɗel a ari duuɓi 50 aɗa hoɗi ɗon ko caali tan koɗɗa neɗɗo goɗɗo so ari wima ko wuuro mum ya yalte wuuro mum
garɗo mahi école mahi juma mahi jama ina waɗi école aji madrasa mum e fof a wawa ƴemminde ɗum ko kañum jeeyi wuuro toujours e fulɓe goppi soppinade toujours e fulɓe goppi mugginade ko leydi Mali woni e haalade min kam toujours miɗan profité mi haalda e mabɓe kamɓe bandiraɓam ɓe toujours yoɓe pin aduna o to wonno hanki ɗo wona ɗon woni hannde yoɓe pin hanti yoɓe pertu guite mabɓe ɓe jaada e aduna o to aduna o tolniɗo ɓe tolno ɗon min ko ɗum ɓurmi yidde surtout kam jangde e maade koɗorɗe min ko ɗum mbiyammi ɓe. Mamoudou Sy konngol ma sakkitel ko woni bon salminde transition e nder golle maɓɓe eɓe ɗaɗi no feewi mais ha hannde yoɓe ɓeydu tinnare ha hannde yoɓe ɓeydu par ce que innamaade sa mayani a gaynani bon wonde président ni kadi an a waɗan sahaa ma sa gayni jaaha goɗɗo ara mais alhamdoulillahi ɓeɗo golle ɗe ɓe goni dow muɗum ɗe e batte mum yiyama donc ha hannde yoɓe ɓeydu tinnare caggal muɗum e tiiɗalla ka yo yimɓe ƴeew haade gouvernement ƴewde enen koye men ƴeewen hakkude meɗen hay joni wona julde mon nen ara ƴeew dabaji ɗi mbawa sodede hannde daba ala foti waɗa sowona nder leydi men nder boursaji ɗi hedde ñoro en nara en ɗiɗon gureji fulɓe ɗi tan dabaji ɗi mbiwata ɓeɓe gara ɓe jaa ɓe cooda daba goto joni ujunnaje jeetati ɓe gara ɓe jeeya ɗo ujunnaje sappo e jeetati ujunnaje nogas daba wawa sodede mais pourquoi par ce que ko fait mum a welama a welaka a sodana hirsan layya donc hay sa tiɗni ɓe coodan forcé par ce que ɓe ngala choix forcément kirsa donc ɓe mbiyan ɗum ɗo tiɗnen sen tiɗni ɓe coodan par ce que ko layya wajibi ɓe kirsa ko Allah wi yo hirse ɓe kirsan donc tiɗnen donc il faut que innamaje miijoɗa donc ɗum waɗi kalise ɗen ɗo jaaha ɓe jeeya hakki million ngaji après ñabbulle façon ngaji ɗi ɓe gandani ara sama e mabɓe kaaliso fof nata hen donc innamaɗi kala kadi waɗa ƴeew hoore ma ƴeewa bande min ɗum ɗo maɗa jogui sembe mum mais est ce que kaɗen jogui sembe mum oɗo bik ma maɗa wawi sodde ɗum ujunere mais est ce que oɗo ne wawi sodde non bo wanni mi ƴeewa ha mono foof wawa hebde hen gueɗal muɗum gouvernement ko sodata wona sodata hokka yimɓe mum woɓɓe joni jahan codan guila julde yettaki gara mofta so julde timma ɓe jeeya ɓe tinna ɗum mbatta masala ni donc vraiment ƴeewen mijoɗa enen fof ken julɓe mbeɓnen kabaruji meɗen neɗɗo sa weɓni hunde tan Allah ko waɗan weɓnan kabaru ma foof mais sa tiɗni kala ko natɗa e mum tiɗan so tiɗal laarima a anni cikkata ka mayo quoi donc vraiment min calmini on onon koye moon Final TV e golle moɗon nde par ce que ɗum ɗo ko message mono fof heɓa en gueɗal muɗum donc ɓe keɗakino ɗum ɗo ɓe so keɗima keɓani en hakke mum ganda kadi hoɗo poti rewde donc vraiment oɗon calmini no feewi yo Allah ɓoynon ɗeɗo golle e par ce que oɗo message hay goto wawi wiide nafoore mum ko ni quoi ko Allah tan andi ɗum e ko Allah wawi wabde donc vraiment min mbaɗa moon remercier e golle ɗe kadi yo Allah lawru ɗum yeeso telone kadi vraiment yo Allah hokkumo sagoye muɗum yo Allah wat telo international taw aduna Allah fof ne haala muɗum ko noonne kadi vraiment yo Allah hokkumo sagoye moɗon onon ɓuuri gandu ɓe jiɗatno koye mum amin ya vraiment rabbi c'est ça amin ya rabbi mi salmini on mi yetti on Binta Guissé andiraɗo inde Marta Linda kañum e Mahamoud Sy kamɓe gonduno e an hannde ɗo kamɓe looti noddago Pinal TV hannde nenno miɗa salmina kala ɓiɗɗo pullo gonɗo ley aduna o fuu mi salmini malien en fuu fa ha min haala malien en gonɓe ley Mali kañum e caggal Mali fuu tinnoɗen Mali o tinnoɗen suudu baba fay goto immata ko caggal wara mahana men leydi Mali o nenno goto fuu tinno bawɗo wuude wuuwa bawɗo soccude socca bawɗo wallude yimɓe walla bawɗo hokkude sabi Allah du hokka sabi Allah sabi goto fuu wawa tinnude leydi ni so naɓɓiɓe leydi jaati nenno goto fuu anda darne muɗum goto fuu anda hoto ɓe hani faabude yimɓe hoto mbawmi ko mbawmi waɗande ɓiɓɓe leydi pati goto fuu jooɗo wiya sana état waɗana sa nani état wara walla neɗɗo tawa andu wonko gaɗɗa nenno goto fuu tinno e ko wondi ko tinno fa han tiiɗalla o iway leydi Mali yalla fa han jam e DR ana warta leydi Mali o inchallah so Allah jaɓi nenno min salmini kala ƴeewowo Pinal TV lanɗo hollu en hono muɗum kasen so Allah jaɓi assalamu aleykum moɗon